jaaji e hoyreji heɓayriɓe ɗin kam medjaji rendo kono hay fiipe e eɓɓoje waɗaɗe ko hutorayɓe ɓen hewitora ha joni bone on accali puisse se protéger on peut pas nguɗowlu yamiri lorriɓe ɓen dartagol wano marugol seede hoyre nden tentini non kadi yahugol wullito kalamu Ismaila Konate ko laaɓiyankojo o wi sariyaji fewdiɗi ɗin hino hana wurtede. Il s'agit d'un secteur nde ko lowre tawande no heewi min mingol masiboji no hani ka wattane yilay ɗum cippiren e o bone e toɗen no sariyaji ɗin nantodirira e alhaali fewdiɗo s'adapte au contexte. ka leydi Côte d'Ivoire ɗo juɓɓudi sincama ka lorriɓe ɓen wullito ɗum ko PLCC. C'est fini. La peur et la honte doivent changer de camp. Abdoulaziz Diallo, Abidjan, RFI. Abdoul Aziz Diallo jarama tedduɓe onon du on jarama e heɗogol moɗon no lobbol fati goɗɗe joni joni en yewtere moɗon coftal ɓalli ko Aissatou Ly jaroton. coftal ɓalli men Aissatou Ly. tedduɓe on calminama on juurama kankone weltanama Minati Diallo. On jaɓɓama e yewtere e coftal ɓalli men alet hannde no gowɗen jaadeten koye Arouna Déme Dieynaba Sow e Yoro Mangara ngam yewtidde kabaru CHAN diɗɗe pijoje ɗiɗaɓal timmal gandama mbawi wiide ko Sénégal Maroc Madagascar Soudan mamin jewtit kawodire nayaɓal timmal e ɗiɗaɓal timmal paaɗe ko wona ɗum mamin kal kadi hannde banggue fuku koyguel kawodire championnat ji Europe to Espagne Angleterre so heeƴi kalen haala France ñalande ɗiɗaɓere nde ko hen wona Barça Atlético Real pijowo hande Manchester City ha e United Arsenal hay caɗele diɗɗal OM ɗum fof ma yewtide so heeƴi kono noon hade ɗum gadortoɗen ko haala Afrobasket worɓe ɓe ko hande woni timmoɓe de tedduɓe ko ɗum woni toɓɓe men bisimilla. heedi e karallagal ngal ko Saliou Diawo e Cheikh Ahmadou Bamba Diop ɓe beltanama ewa Arouna Dieynaba on calminama on juurama. Aissatou a salmitama en calmina kala hettiɓe en Dieynaba salmitama Aissatou en calmini hettiɓe kala mbi marɓe ciyaka ewa hande kam Dakar naaɓe ko toɓaɓe Yoro anne a salminama Seydi Mangara. Mi salminima Aissatou mi salmini ɓe gonduɗa e studio ɓe heɗotoɓe foof. ewa Afrobasket haala mum kaleten sabu en jettima e timmode nde ɗo e silmaji seeɗa eɗen mbawi wiide nogas ha e nogas e joyyi kawdira hakkude Angola e Mali ma fuɗɗo ɗum woni timmode nde noon Mali ngol woni aranol mum mbeɗe sikki ne yetto timmode Afrobasket mati oɗon ɗamini ɓe keɓa kaw e dow Angola ko jaɓɓi ko bismi kawgel Afrobasket ko meeɗi bismade ɗum ko fof kañum nawi ɗum Arouna joni emin kalanno haala majjum mate an aɗa ɗamini hannde Mali heɓa kaw e dow Angola so tawi tan hoye banggue basket loggono mboɗa ñagantunoɓe keɓa mboɗa yahurini eɓe mbaɗa basket hono foti hemnudeɓe kono tan hikka Afrobasket o hiya hen banggue rewɓe ɓe e banggue worɓe foof surtout no banggue worɓe ɓe woni wonde ha fate arbitrage woni serdoɓe ɓe ceerdani ho keedi banggue sa yi hande Angola yettima final ha hawride wattidi hande na kañum waɗi organisé yettiɗo hande to tolniɗo didi mum battididi ha arbitrage mbaɗi ɗum hen ɗum noon wawa wasde haalede Yoro an aɗa gonɗino kongi weɓata e Mali hande pour Mali hawoɓe alay sago waaɓe nder terrain fiyaɓe piggal ngal ganduɗa ala neɗɗo wawi hen so wona ɗum tan an ay Cap Vert wawnoɓe ɓe jaggi hen ɓe bonni ha liwo gulo liwa ɗumen dondi Cameroun gotel ɓe dadiri ɗum wona toppel gotel heta ko nemaɓe fanno toppel ngel wasde pennude ho Cameroun jeyno ɗum kono ɓe jettaɓe totta iyo Arouna mi nanima aɗa gonɗina kongi Yoro jafoɗa mi nanima aɗa gonɗina kongi Arouna ɗi ewa an waddi koye miijo makko ko haali ko ɗum jaaduɗa hande Mali wawa heɓde kawi dow Angola wawa heɓde kaw mi haalata ɗum kono to basket Afrique tolni ɗo ko ɗon football mum wonno duuɓi caggal ɓe mbaɗatno feere tan kala mo ganduɗa ko kañum jeeyi fijirde nde leydi mum watte ɓe mbaɗa feere no gañiriɗa
ɓaade so wona ɗum statuji ɗi yimɓe ɓe kotata hay goto wonta hen hay goto wonta ar ɓaade ko fijirde ɓe jiɗata yo statuji ɗi kew hande Angola so yettakino ɗo so tawino ko final o ko Sénégal Mali walla Sénégal Cameroun holon wonata e statu hay goto e mabɓe arata ɓe jiɗata noon ko hollirde ɓe mbiya on ji basket Afrique nen yaara yeeso yimɓeɓe nen gara statuji nen kewi kala ko ɓe jiɗi wadde ko hollude dal ko wadde feere ha yimɓeɓe ganduɗa kamɓe pijirde nde ko leydi mumen watta ha ɓeɗon gaño ɗum ɗo noon yoɗani nawtata tan basket Afrique ko caggal nawrata basket Afrique ko caggal ko alda e timmode nde hande Sénégal kañum fijji e Cameroun hay sino ɓe tawaka timmode ɓe keeɓi wunde nde wonno ɓe keeɓi hawde Cameroun ɓe keeɓi jonde tatoɓere nde ɓe kawi noon ko capanɗe 9 Cameroun kañum heeɓi capanɗe 7 Boissy pijowo Sénégal najo loggi kono kene yaha e capannayyi ɗum kam eɗen mbawi wiide ɓe banggue tarik afrobasket walla tan basket walla mbiyen afrobasket o mata meeɗi wadde loggi poɗɗini ko arono woto sikki ho yiya tawa ƴeewa hen no ƴewtira tomi ƴeewi hen o neɗɗo goto men no wadde loggi 41 noon basketteur tunisien jeeya ne wiye Slimani kañum 41 na logguno e nder match goto ɗum noon heewani so heewi no yiyete no wona 35 36 heewano yettade ham ɗum so waɗino ɗum hakkunde Sénégal so loggino hanki 40 hay walla so men dañini 90 no men dañiri hande ni maali liptaɓe hanki kawdirat hakkunde Sénégal Mali jeeno wulinude min kadi ɗaminare waɗi min kam ɓe ɗaminima ha puttal ngal gasi mbeɗo jaggi surtout ni ha nde laarata gasi ɓe nani 3 points mbiɗo ɗo kam hanka ɗum ni kono haɗa fofde tan taw mbaɗi arti e 3 points kamɓe bonaniɓe ko kamɓe déjà aɓe jiiɗi wadde essayé 3 points sa andi a waɗi yahani hay jara loggi tati jara sese gara waɗa ɗiɗi ɓuuri ma heeb ɗum ɗo kandi wawi kadi dañora foté fof kono noon aɗana werlo natani aɗana pertini mbeɗa sikki kamɓe Sénégal ne manquera ɓen ɓe ganduɗa ko dartoɓe ɗo woɗɗi berlo keeɓa ɗin ɗon loggi ɗum woni caɗele mabɓe wadde ɗum hanki noon jeeya ko bonnani men kono Mali noon ne fadano par ce que sa fi neɗɗo kañumne ma fewniti wat kala ko wawi mbaɗa wawi yoftadema saabu ɗum nder ngal ɗon potti tan ene heewi sa fooli neɗɗo groupe walla goɗɗum son potti tan kanko ni ɓurata wattude hen ɗo saabu ko yoftado yiiloto wadde ko ɗum ɗon wonno e pottital hanki ngal wadde eɗen mbawi wiide elto o janggi ha kamɓe fijoɓe Mali ɓe janggi kawdiral mabɓe gadanal ngel ɓe mbaɗi wadde ngal ɓe mbaɗi e Sénégal a haali ɗum kanko ni koye makko garoten woni elto Mali o El Hadji Dicko o suuti kongi e caggal kawdiral hakkude Sénégal Mali keɗoɗen ala hay jeddi gooti ko Mali laami e banggue sukaɓe ɗo mi heeɓi deswal kalis e kawguel gadiguel waɗede to banggue sukaɓe ɓe mi heeɓi laabi ɗiɗi kawguel fuku cenglel Afrique min keeɓi deswal kalis e kawguel mawguel adunaru ɗum noon somin jeehi hamin jottima e timmode kawguel afrobasket ina hani ko golle fedde fuku cenglel Mali e hooreɓe coftal ɓalli sukaɓe ɓe celani e lawol ngol pawigol ha e saaha goto tawde noon min jottima ɗo heddi tan ko wakkilare gam hebde kawgu ngu ewa ɗum noon woni kawdiral hande gal ko ɗum ɗon o wiyata que le meilleur gagne kono artude tan e kawdiral hakkude mabɓe Sénégal ewa kono hanki ko Mali holliri ko elle noon ko Mali tigui wawi Sénégal loggi 87 Sénégal kañum heeɓi ko 87 tan Aruna an holno jiiruɗa ɗum elle kanko eltowo o jangi e ko wanno adan hakkunde Sénégal e Mali Sénégal hawno e kawdire gadane ɗe en kaalino haala majjum ɗo ene dernier carton o ko nden Sénégal watti fayida fulla e fayida muɗum wakkili hawi Mali kono ngol kam yiyaka saabu Kanouté on nden koko yaltuno kono ɗo Kanouté nani heddi e terrain ene logga tati tan aɗa andi nde ɓe kawri garanol ngol nde ɓe jeehata nde ɓe gare wiite 4e carton nayebol ɓattigol ngol Sénégal change no waɗi tunoni addi yimɓe ɗiɗo fawe Kanouté haadi ɗum wadde basket mum kanko e Dramé fof ɓe uddi ɓe ne wawi yede ɓe uddi ɓe ɓe natti jeeyede hen ɓe jaltini ɓe hen e match he ɗum noon wanno Sénégal artude nde heddi minta joyi nde ko Mali henno yeeso Sénégal arti hetti yeeso mabɓe
ha haybe e ngol do lawol kanko entraîneur Mali o ada andi sa neto hawima a ƴewto to hoorema ƴeewa haw nde rewma fof wo addi ko tum hono ganduda Sénégal nde addi pour uddude kanutende ronko uddudum non walli be jalti hen so ko uddino kanutende ngol lawol tan hikkane e ngol do pe hadi hunde no foti yimbe baas mo gacci hen hakkille woni e bange basket afro basket ne futti faade joni he duubi kewdi caggal kala ko rendobe groupe walla kawri adan si kawriti gongol pianoro kanyum hawata ko non heewi yarude sabu ko dipra o fewni to hoore mo arta daro darnde wonde dum non basket wona comme no football ni football ham saneto waybar mbay hawrude nder competition laabi didi wala tati fima te heewani football yimbe rendunobe groupe kawro ya hay dum non no foti jewtere afro basket na darnirani groupe aji ni sabu Mali Sénégal sade kanymen denduno pijirgol gadingol ngol potano hawriti tirage croisé fonno wadede wada ha non dum fof non ko udditande damal bete leydi jogido ngana kanyum woni baro organiser no walle no wadane tableau ho wiite tableau holle lawol ngol ngal dan way rewden ha yettoyo to fayito taw hawrata e mawbe be say Angola demi final ala non be mbadi say Angola hande wona non ho hesti duubi wona hikka heedi afro basket way non eden biya wonde ardibe kawri on potti wonde Angola ko woni jigane wona kambe tan non hay kala leydi wandi hay Côte d'Ivoire rewbe ne non wadano sa yi rawane afro basket bannoro non wanno de watto hen 2015 Sénégal hono wona ala Côte d'Ivoire ko dum afro basket FIBA woni jogibe ay hewite FIBA Afrique hawite FIBA Afrique kambe ardibe bange basket nder Afrique be kambe ngoni ben darahi darnde yarude basket Afrique yeso Côte d'Ivoire ay yahani sabu hawri hoy waabe dum Angola sa hawri no waabe dum no mocci piatum kono hikka basketo sa yi so gonga tan halte leedele jeetati kawrude e wattindi ho kañmen poti niveau ala hen baawdo gotto a fiyat ne to hande jango son kawri fiyati ala hen baawdo gotto yoro hol kongol njogontoda hande elto Sénégal o ngol watti laawi joyi medi sikki Sénégal en yaha didabal timmal tawa yawtata ton en ronki gila duubi medi sikki duubi sappo tane fo mabe ga ha Sénégal wayri ƴettude 1997 gila duubi no gase e 2015 mayri waddi jeu final Sénégal ƴettani DC afro basket man han kadi kanko ne yonani walle tan o mo hani accede o jokko golle walle tan amata kanko tan kanko tan de ala ko do duubi joy deggodirdi ara duubi joy deggo no hitande fo keso art ko dum adandi basket men koko yaari caggal tan joni en ngala mawbe no mbano den min bede siftora 1997 no jetteten dum afro basket min bede wonno Maris Ndiaye gila den jettaka ndar be den équipe mo jogino da bida ko Maris Ndiaye den wadi ko Sénégal jabbino kaw mare wana Sénégal jinga no ka den Sénégal wona Afrique fof kami wawno den dar jil alingo ne jaay Vincent da Silva sa jetti kambe fof arandi Vincent da Silva be no gonduno lycée la min kene hina min biete alay sago ngariti e kuuru jehe basket jodon jiye boy ngare popono e burno darade sukabe joni be wona goto basket men koko yaari caggal parce que sa ndari hay gonnodo ministre conseil sport mo Macky Sall den ko hen wonno Ndongo Ndiaye den eden jogino Ndongo Ndiaye sa yi Japon no Eladji Diouf way France ni ko nono way Japon sa wi ka sénégalais tan be ngidotoma namdar so tawi andi Ndongo Ndiaye den eden jogino basketteur uji mawdi joni Sénégal ala dum be jogi den ko hubba depot en hande marché ala wona ciolon to sonam nan ngara jodi waabe no boisi en hay bi ko wadama draft hikka Ndongo Ndiaye o mon États-Unis ko Mohamed Wete cukolel bawngel basket minen neyi dum cité Djili Mbaye mawon jimo boyata seda voilà sukabe nen ngara mais génération odo comment changer pour jetten comment changer ko ardibe he wadde diwti tan wiide tan jouobe mais hay fédération halleere ko arani yimbe be enen Sénégal en jiji tunde ay elto Mali o jonde o haal ho wima gilay suhabe be jetti kanko haali kade junior kawi heewi be jehi coupe du monde fof enen duubi jeegom battinidi Sénégal yahani compétition bangi suhabe be
U19 U16 en way non en nattiyade hen dum non natti liggoto den addana en eden gaño ho dum goppuden lawol newnoden eden dañangol ho dum gawol ngol goppuden joni yimbe jaggi tan ho se sitnaabe jalti walla gonbe do e championnat jehi France walla Espagne walla Amérique jaha gartido yaadu men dum non nawratama yeso nawra fuku ko ngel yeso on kali dum joni woni hala nyaawore nde nyaawobe der dingiral ngal hakkunde Cameroun Angola hala kewga wadi be gonno ko capande jeedidi tati kambe poti silmere wattindinde e kawdiral ngal nyaawo sifli fot dum non addi metuba bernde de mbawidi wonande jinganobe Cameroun ha be ganduda jinganani Cameroun yande yoga en fot alano hala nyaawobe hala nomo do enne wonangol woni aranol yewtere men sakitinde min kaali num hala mudum ewo en gartal kadi hala gotka woni ha hakkunde kawdiral Cap-Vert Angola ha joni ko naybal timmal sabu dum wadi ko hanki ko didabal timmal arti kadi elto Cap-Vert o woyrima cadele ha hande nyaawobe kedoden mo garten. Everybody see the game. The last 5 minutes. Yimbi fofu njii kawdiral ngal e filmaji joyi cakkitiɗi ɗi nyawoɓe ɓe ciflani hay fut goto wonande Cap-Vert ko ɗum fof ɓuri mettudi ene muusi diɗɗal gol ha heɓa ɗo diɗɗal gongal foolo ɗum sabe woni ko e leydi mum ko waɗi ko yimɓe fof njii mi weltima e golle diɗɗalam ɓe mbaɗi ko haani min kam ko ngol wonno kawdiral cakkitingal am mi acci sabu mi tampi min ngari min mbaɗi fodde men mbeɗe weltono koreji am mi yetti fijoɓe ɓe mi jarni Cap-Vert leydi rokkundemi hollirde mbawko am for do my work. Ewa on woni wallahi kanko yankadi o woni ni koye wayti kanko woni yalto Cap-Vert sa wujjama ala no mbatta ɗum ko nani ha kuccata ala ra molita ɗum fima han ma wayde wallahi ne musi non o andini kanko kankadi kam ko gaccio ngol woni cakitingol mo ada ara nyani fofu ada wujireni so boy nganu mo darima non batta so na woppude jaha njoreda tampere ta naati wa tampay ko be ganda yimbe be tampi pour yetta do qualification ji no musi competition préparation no musi sa ari a hawri henete do musi e kalis ma batta hen leydi ma watta heno be fu ngoppu haajuji men daronde wa hen ngara ha do tan neto goto holleti do wala tato e ardibe fibaati do wala tato biya hankadi o foti hawde hay sinno min wawma andu kanko foti hawde be natta hen be bonna aduno wadi dépasser don ay football non wano kono goppi hankadi de gila farada so cadele nyaawore nde wodanti ku don Cap-Vert ma haw Angola so be jaltinano tato burbe wawde nder Cap-Vert mintaji battidi o wiidi be mbarani sifle hay foot goto Cap-Vert be mbadi sifle fotuji technique meneur njol Cap-Vert Carvalho fotuji technique tati pawaye domu ben be ganda pivot ji ganda ne ki wadde fot sa tati fotuji technique tati jeedidi be pawani Cap-Vert fotuji jeeti technique jeedidi media yede basket hay NBA ala do wode basket ko joyde haadat no so heewi joyi haadano wala tati heewi ni wonde hatati kono jeedidi dum woni yobe jaltin burbe wadde Cap-Vert be pawi men foot technique betene jalta keddo be mbaawabe keddo do e Angola betene kawdumen te hay dum ay hanki Cameroun foot mo be mbi wonde addi pane lancer franji gay perdido be hay mo anda basket hay dar hay baro football wala gumdo nandi wana foot ke e wati bien tan cingere wadi gonande nyaaw dum non wana ko ne yonna golle fuku cenglel wonande Afrique en jawtati kabaru goddo hankadi gudden kabaru fuku cenglel ngel andinde ran non do e sede Mali e Angola ma piidu dum woni timmode de kala bawdo non yo haw en payete kabaru fuku koyngel hala chan payeten didde pijoje didabal timmal gandama Sénégal Maroc fottata Madagascar Soudan ko nyande talata ne non didde jabbide kawgel ngel fof jehino ha nayabal kono ko don kaali Tanzanie Uganda Kenya ene wayno tan en dar don seede holno jirdon hande kanje fof ko de jaltidi e nayabal timmalde kaali don be potte burbe be wawde adandi sandari ni chano ko sakiti ko tati dido pijaaji fof didi Maroc etti fawondirdi
goto Sénégal ƴetti Maroc mo Sénégal ƴetti o Maroc arano ni ɓaade probléme politique hakkunde makko e Algérie ɓe mbi ɓe jahata ɗum hollirta tan ko wawɓe ɓe e dumunaji ɗiɗo ɓennude kamɓe fof aɓen ɗo woni Sénégal woni Maroc Madagascar o ɓennuɗo yehino ha demi final ɗiɗaɓel omon ɗo ko Soudan tan jilliɓe woni garɗo mo ganduɗa fada kono yettoɗo te foli ko Algérie kadi wadde Madagascar kañum ne dari e banggue chano foot local o eɓe kolliri mbaw ko ha e banggue fukucenglel ngel ne ɓe dari par ce que Madagascar yimɓeɓe oto ɓe jejjit oɗo ɓennuɗo kamɓe ƴettuno 3e place tataɓel ngel kamɓe ƴettuno ɓe pino ko Niger mi sikku 4e place match classement Madagascar hande e football local o nen waɗa ko ganduɗa ne waɗi fayida aɗa andi ɓe jehino coupe d'Afrique 2019 ɓe jeehi ha 8e de finale kono goɗɗo coupe d'Afrique garawo ɓe garani mais noon ko faye e chano kam aɓe deggodiri duuɓi ɗiɗi ɗi aɓe gara et puis aɓe goɗɗa eywa haali haala Maroc Sénégal ko kamɓe pijjata ɗiɗaɓal timmal Maroc ƴettino ɗum ko hitande nde Maroc arani nden Sénégal ƴetti mbiɗa eywa mati hande ɗum wadde wona kawdiral belgal gulgal jogal ngal wadde ɗon Sénégal ƴettuno cakkitingal ngal noon mate ma weeɓan ɗum wadde hawde weeɓanta hay goto e mabɓe saha noon Sénégal hikka hay sinno he nannata heewani nannu ɗum weeɓani aɗa andi gila fuɗɗi ha joni ɓe petti laabi 4 joyini hay lawol gotol ɓe nanna gotel tan ɓe logganma soɓe loggima gotel haman gayni no Maroc maɓɓe ne dari ala kanko ɓe jogui elto mo ganduɗa kañum philosophie de jeu mum wiite kañum jaggi he wonde saɗa yiɗi woddoyde e nder pododiral alay sago caggal daroɗano moƴƴi Ousmane Diallo ɗum woni Souleymane Diallo ɗum woni systéme ɗum wiita he équipe mum darono moƴƴi ha dañi foof nanna te ko ɗum ha tampiniɓe woni pour doware nanude équipe o nde mi jeeyi haɓe jettoyi toon gaañi arti on woni mbawnoɗo nanude ha heewi arti gaañima arti ga fati Sénégal goto keddi toon ɓe keddora o on ɗum ɗon on systéme sikansema yaadu e Maroc soɓe darima darde tinde Maroc nannani ɓe soɓe nanni Maroc gasi yo Allah faabo deɓe ruuli maro en kaɗat toon tan e banggue chano tedduɓe eɗen poti haalde haala championnat ji Europe Dieynaba won kawdire baɗɗe hande e banggue Premier League to Angleterre mate aɗa wawi artande en hen holko woni jaltuɗi ɗi tigui won kawdire baɗɗe Everton kam fooli Brighton baluji ɗiɗi e ndiga taw ko oɗon saaha noon Crystal Palace kanko e Nottingham Forest ɓe mbaɗi ko gotel e gotel hakkude mabɓe ko noon yaari kadi hakkude Fulham e Manchester United kamɓen ko gotel dogi hakkude mabɓe Manchester City hanki noon koko foola Tottenham fooli ɗum ɗiɗi e ndiga e on ɗon saaha Arsenal kañum noon fi Leeds United ngal ari 5 e ndiga Aissata wallahi lokki kewin ewo bange liga o mbiɗa sikki Barça kañum ne waɗi ɗon ko waɗi fayida Barça waɗi no waɗanno tan remontada woni ko 3-2 o fooli Levante e on saaha noon Atlético Madrid kamɓe Elche ɓe mbaddi ko ɗekki gotel dogi hakkude mabɓe hande noon 19h30 hakkude Real Madrid wonde Real Oviedo ene fada ɗum noon koye ñalaɗe ɗiɗaɓere ɗe mbiyen kawodire ɗe puɗɗima toon ene jokki e banggue a loggi a halta hen Abibé hande fiyama piggal musgal ala se yoroma sehi lam mais mbaɗam marqué aɗa andi mi weltoto Sambou Soumano marqué but gadanmo Lorient nindi kam nane ni message kaɗa andi kanko on heewi bituji noon ayi Marseille hanki kañum ne ala Marseille haala Marseille ngol ren koko finoɓe ñande hen ngol ɓe gaddi ɓe sikki ɓe ɗo Paris FC Paris Toxel ɓe jopte mi ñum Paris yo ɗo noon maɓe en jarni wiide Paris ɓe kaaro ɗon Marseille tan ko toriyaji de Marseille ɗeɗo bale caɗele mabɓe kamɓe ene haaletono wonde fettoɓe mabɓe haɓannoɓe yoro
konngol ma hen tan hade min waynodirde wattu non mi sikku wona harende waɗi ɓe row kam koko yahatno mais Rabiot hedanimo ko hitande wotere contrat aɓe gandi soɓe joɓima hitande gasi ko jaho ko noon waɗi paari noon waɗi juve ɓe mbi accu men mbiya joni o haaɓi men jeeyamo men kepta kalis amen so wona ɗum waɗi ɗum ɗo ko feere bandiyagal heewi bandiyagal ko feere tan ko bandiyagal gasi ɗum kay ko bandiyagal bandiyagal tigiri e holko woni tedduɓe walle onon konngol mon cakkitingol ko ɓurɗon min de ko Iliman Ndiaye idi markude but e stade maɓɓe keso Everton eyo min ham afro basket so tawi ni waɗirte yoɓe goppu ɓe mbasa tampinde yimɓe guyka heewi hen no feewi o fiyani wadde ceeno min ko Malick Diouf ko fiya kogol ɗo lawol Premier League mbiɗa no yarno Chelsea jaggi ɓe tan ne lappa eyo tedduɓe ko ɗum uddi wadde yewtere men min jetti on heɗugol mollobol min jetti heɗɓe karallagal ngal Saliou Diawo kamɓe Cheikh Ahmadou Bamba Diop min jetti on min dokki on aadi noon e saaha goɗɗo walla mbiyen aletare ore e toɓɓe goɗɗe on jarama